Ballo ardiɗo lesdi Naajeeriya Alhaji Kashim Shetima wakilti ardiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmed Tinubu ha hawrinde ngam omtuki taskara majum ha jawleeru ngam moftorle ha fada wato State House Conference Hall. Ngomna en diiwe fere hawtade be minista en ɓe jaliri ha State House Banquet Hall nokkure ha ɗum omti taskara Labour Employment and Empowerment Program LEEP on taɓɓi Kashim Shetima ha dammugal jawleeru ndun wakkati o yotti. Be taskara LEEP Ngomnati andini heɓango ummatore babe kuɗe ha wi'ugo ministajo totuɗo ha hukuma hakkilanki shanu kuɗe wato Minister of Labour and Employment Alhaji Muhammadu Dingyadi. Through this program, that is LEEP, our target, as earlier I said, is to create millions of jobs annually and reduce unemployment rate significantly. One of the underlying strategies of LEEP is to identify multiple skills and build capacity of youth in these areas with a view to juxtaposing requisite skills with identified demands as well as encouraging self-employment and sustainability. Ngomnatiji ha diwe mani taskara majum. Amma kadi ewni dow ngomnati mobgal lesdi tabitina nasaraku taskara kan. Mustahop Ozodimma on laati ngomnajo diwal Imo bo ardiɗo dental ngomna en suɓaɓe les jam'iya laamutonga ha lesdi Naajeeriya wato Progressive Governors Forum. I see this program as one of the finest programs initiated by this government. And I want to pledge that the spirit that conceived this program will also be deployed in the implementation of the program. Non bo Mustahop Ozodimma wi handi gwamnati mobgal lesdi hauta hore be gwamnatiji diwe e nanta hukumaji pamari ha hebbitingo anniyaji taskara majum yi'ugo kamɓe ɓurdi ɓadindirgo be labbaji. But I would want to advise that to seamlessly implement this program, the National Committee should create a linkage to the subnational government who are closer to the people. That way, the ultimate goal of creating jobs for our people will be achieved. Kankoma yake o wolwanno ardiɗo Nigerian Labour Congress NLC Komoreja Ajayero wi o ɗon yela kuɗe ɗe taskara LEEP futtinta latoto kuɗe tabitiɗe bo heɓanoje ummatore jobdi kendi. Not casual jobs. Not jobs that the wages will not be able to take you home. Yake o wolwanno Alhaji Kashim Shetima andini dow gwamnati mobgal lesdi tabitinan kala nokkuje lesdi ndin fuu botori be taskara kan ha be taskaraji gwamnati mobgal lesdi gurtinaɗi fuu. This program certainly was inspired by the need to carry all parts of the country along, beginning from our 6 geopolitical zones. We are laying the foundation for inclusive progress. Yet government cannot do this alone. I call upon the private sector, civil society, trade unions, and our international partners to join us. Incidentally, my good friend, Diɗo Ajayro, vertically challenged, but very promising, will share with us. From Comrade Adams Aliyu Oshomole to Comrade Joy Ajayro. Vertically challenged people have enough for saving the policy. Hara gare Kashim Shetima wi gwamnati mobgal lesdi tan wawata henanki ummatore lesdi ndin fuu kuɗe. Ngam man o noddi gwamnatiji diwe be nanta hukumaji pamari hawtade be filoɓe hawta hore be gwamnati mobgal lesdi ngam heɓuki nasaraku dow taskara LEEP. Hawtade be hoɓɓe tedduɓe yaaliriɓe ha hawrinde man
Kashim Shetima omti taskaramajo. Skills development and entrepreneurship initiatives. We call on our Nigerian youth to register now at any NDE center across the country. And there is also a contact telephone number 0800-123-5533. May God bless us all. Thank you, thank you, thank you. Ngam nastugo nder taskara LEEP ni ummatore lesdi Naajeeriya umrama njaha ha dow weeyo nden tefa leep.gov.ng wato LEEP .gov.ng ha natal majum on neɗɗo fuu wawata botorgo be kuuɗe be nanta shiryaji ɗi taskara LEEP sawi fuu. Diga fadorde lesdi Naajeeriya, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.